السلام عليكم سبو جيري سول بابا بير من اوروب ما تشال من امن جورا من بلت نام مسيد من ما ديك الجو بارت بار المولون حال در من هاند لو 12 مي 2020 لو اندر لي فرانس 19 30 مينيت يميرو المول من امر كندول نلال ماكو غالا نيلين بندراب جول تيدو بهدي بندراب سبو جيري سول بابا فول بي هوتي مونن كالتو باي وند ادون هي ايوا mawɗo men Amadou Koundoul hannde kadi ne hokki hen toɓɓere wonde yimɓe ndaar hen sabu banggue 16 yimɓe fo kawri 16 kam yo won Sénégal sabu eɗen jogui ɗon kayitaji kadi en hannde ene waɗa yahare e nder Afrique leyɗele ɓurɗe deeje Sénégal ne jiya hen hayso gonani premiére eɗen jiya hen ɗon waɗama d' accord banggue karuji yimɓe kam kawri yo won Mali sabu Mali ko Carrefour car ne wawi dawde ɗon fay Côte d'Ivoire ene wawi dawde ɗon fay Burkina ene wawi dawde ɗon fay Mauritanie ene wawi dawde ɗon fay Sénégal ene wawi dawde ɗon fay Guinée ene wawi dawde ɗon fay Lomé ene wawi dawde ɗon fay Togo ene wawi dawde ɗon ananide fay ananide Bénin ene wawi dawde ɗon fay Ghana ene wawi dawde ɗon yaha partout e aduna he ha Sénégal ene yirlo e aduna he ene wawi dawde kadi Mali naata e nder Foutirde ndi rewa banggue Bakel ha yettu yo Wourossogui ɗum fof eɗen gandi Mali kam ko Carrefour joni noon en kawri joni télé ɗe hewɓe hen kawri ko yo waɗe Europe par ce que ɓe kolliri Afrique to satellite go ene wawi wasa moƴƴude no yiɗirani kadi so tawi télé ɗen jiiɗama yoɗe daaro Afrique ko famɗi foof aɗa wawi dogde hen kam duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati a heɓani kam yamirore kadi a heɓani montoɓe ɗum guila e satellite mum no antel mum ha fewa gueɗe ɗe kam no pour paamon tan kam to so tawi télé ɗen jamira men mbaɗa Afrique pour doga hen tan haɗe mbaɗa haɗe mbatta huɓɓude yimɓe jeeya mbaɗe ko famɗi foof wona duuɓi tati walla duuɓi ɗiɗi Europe noon satellite mum goho satellite mum moƴƴi ɗiɗi ala particulier e leeñam leeñamago kamɓe yimɓe foof pooti sa addi saɗa wona lawol saɗa wona droit tan ko a hokkata fodde ma timma gueɗel tataɓel ngel so tawi aɗa jogui kayitaji ma sa rewi to poɗɗa rewde ɗo ƴetti avocat ma e nder lebbi ɗiɗi walla lebbi tati gueɗe ma foof ɗo mbawi réglede walla lebbi nayyi e télé ma daaro taw way kon France 24 ni walla TV25 ni taw aduna foof ne daaro ɗum sa calcule hande France 24 walla TV25 sa daari hande a andata ko Europe ɗi gooni walla ko Afrique ɗi gooni hay sa woni ndendoɗo walla woni hunare walla aninida woni Bakel walla woni Wourossogui sa welama nangat TV25 a andata ni to ɗo jooɗi seulement satellite mabɓe ne laabti ene feewi ala gereñ ala hay batte joni noon yimɓe fof kawri majorité o hokki artire résultat e mawɗo Amadou Koundoul ɓe ɓuri hollirde télé ɗe ko yooɗe mbaɗa Europe hewɓe hen jaari ko yooɗe mbaɗa Europe joni noon jaɓama haaɗe mbaɗa Europe ewa on sangon soɗe mbaɗama Europe holtoɗo e guure Europe ɗum waɗete soit eɗen gandi Europe ene yaaji woni capantati leydi walla capannayyi leydi ko holto haqqillaji moon toɗɗi holto ɗe mbatte e Europe taw watta caɗele taw haysa yiiɗi ittude yimɓe Afrique ene gara gollude hen taw mbaɗante ko visa ji mbanne contrat gara golla hen so contrat ji mumen gasi sene footi ɓeydede kadi ɓeyde walla so woɓɓe pooti addede gadde walla amma ɗum ala so tawi yimɓe wonɓe ɗo e leydi he ƴettama e nder Europe ene golla hen taw mbaɗante kadi ko contrat so contrat o gasi joomumen mais sene pour waɗne renouvelé mbaɗa renouvelé sene pour accir hen kadi gaccir hen ɗum noon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe mum fo yo addu miijo mum hay goto no woto luuɓo haqqille goɗɗo ko wayno Moustapha Sien ananide Dieng en ananide denɗam jaayɓe e siisiɓe hay goto mo woto luuɓo noon haqqille janano mum fo yo addu hen miijo mum e haqqillantagal mum e gandal muɗum e fandare muɗum hosot hol so tawi en mbaɗi ɗum e nder leydi Europe holno waya ɗum noon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe mi salmini on mi juuri moon mi weltini moon mi ñaguini moon Allah moƴƴere e balɗe juuɗe e battane moƴƴe ko musidɗo moon Mamadou Dikel Diop porte parole moɗon haaldannomon hannde le 12 mai 2020 ɗo e nder leydi France e yamirore mawɗo men Amadou Koundoul ko ɗum ɗo won toɓɓere men hannde mon fof yo addu hen miijo muɗum mbasen luuɓade miijoji ɗum noon mi salminama on juurama on beltanama so tawi wonko fewe haale ko jomiraɗo immi so tawi wonko oñi hen jaafo ɗon noon ko musidɗo moon Mamadou Dikel Diop oɗon jarlo oɗon jaafo